jam e kissi e barkiji Allah din yo juro e dow futan kebe be kala ka be woniri do yelana jam e kissi ka bengure ka balli e ka jaw haray mi ara do e odo video mi wada yewtere yewtere ndeno sappo kala futan kebe jodi be e leydi America futan kebe wonbe leydi Amerik be wada e hakille mudum bainati Amerik nati aljanna futankebe be mi woni yewtude wonbe leydi Amerik futankebe be alaka hakille mum e ka fondum wonde mabbe nati aljanna bawo be natude Amerik futankebe wonbe leydi Amerik haraka balli kono hakkil king e fondo on fopu ko fi lagine tentinima fi futa jalo woni mijitaade futan kebe be landaki ko hondum pula kungu wadani be ko hondum pula kungu wadanta be ko be landi toto hore mabbe ko hondum be duwa wadande pula kungu futan kebe wattam be yila ayniti no jewti ko hondu won fakkide lagine der dido dubi sappo mi salmini on fota futankebe wonbe Amerik no jogi rêve artugol leydi Guine investisa jotto futa jallo nyiba wura ngurda moja mi salmini on fota wana seda o majjaka ko wiyete kon Guine Conakry leydi Kafu leydi Kafane 80% territoire lagine on ko futa jallo jeyi dum fuddi kan ndiyanga Conakry nabi ha ka wiyete leydi Kurusa ko mawbe men woni ko ardino dun do woni ko lamino ko en bi metelli ko en duwabe lamade haray non system montama ila 58 e leydi Guine wondude complicité Porto France ko satti wo ko satti jam lamminta futankejo e leydi Guine goto majjakat election yahama 2010 e leydi Guine Conakry on fou ko andudon goto e modon majjaka wondo der e yasi fawno humbiti futankejo presenti election tay ko 27 candidat o gagni election jidi dès le premier tour be salimo jonnutude gonga kam bay tun ko futankejo wona didi wona fi ko IFDG president IFDG mago ko be salori mo jonnutude gagne makko den ko baytun ko futanke jo hakkunde premier tour et deuxième tour no andir do be wadi 4 mois be mani gansi be moddini ko be moddinta kon be nadi henon e ngaygungun e fe futanke be be ko satti wona be lamu leydi wondude complicité lobbyji no andir do non français be Bernard Kouchner be yetti gagne futankejo on be halori laamu ngum be golliri dole be laamori dole be jodori dole be wariri sukaabe ben e hore dole e bewre o majjaka mede yakori on onon Amerik ko tiidi no wona seda yahuden e odo politique ambiance politique mamaya politique danse kambuden wiiden 2020 e wadano 2015 dans le programme ngon ko 2020 woni ko sappino 2020 ari campagne wada jattunobe laamu ngum futanke jombe presenti bawo futanke jo on presentade election jidi yaha futanke jo hebli o ebbindi fisio gagnite yo laban adna fu ko kanko gagni kono jakatay dole makko dem fu ko holori ko odo population lagine population tafu jakatay o ebinda dole o moddina dole hay e hunde election jidi yaha vota Allah wadi tension mu fuy montali sina ko feddi kon ka campagne election o vota o gagni e dendangal leydi ni ko on hollo gagni no leydi nin fow ko election communal on un holluno o gagni Conakry
o gagni zero kore hey o gagni kindia boke o gagni fop leydi ni fo o gagni dubre ka fop futa ka wawlaka election communale hollien labinanien be jonni tata en election présidentielle futan kejo gagno ta ko présidentielle hetta auzu billahi communale be jonni talim kono tay ko politique ambiance on e mama ya on jokude en yehi election jidi organisation labado wadi en kanyike election jidi hakke ngayngu hakke hen sabu natir gol dolokaji odo parti politique e dido frontiere lagine Senegal ko dum addi frontiere jidi ferma be sikude ko fi balle dum ferma yehi lebbi wona hunde fermi di frontiere ji si wona sabu watta dolokoy odo parti nato e leydi lagine population lagine fo watto dolokoy IFD e joni non on yakori odo futankejo telemaka politique on bambimo on holli détermination on financi jawle on yii haka hattido on yii hako wawi dum do holli si wona tafujo dum do bangini si wona fofudo wonde mako lamminta en lagine jonnita en gonga ko dole amerique leydi hima amerique leydi teddungal amerique leydi dole power goto mo majjaka ko honnu amerique jogori aduna on ko honnu ko amugol politique ko ambiance jamais ko dole mede yakori on ono woni be leydi amerique mawbe men be modi sori bari jangube marbe gandal yehi jangi e leydi amerique diploma diplome américain andube fi ngaluji leydi men din be wi bawo yurnitande taskande be wi mobondiren dartoden mobondiren dartoden be noddi diwe den jeenay le 19 février fop noti be wi wonen hunde wotere dartoden ko bawo election ji di wadde tun jatte den amerique sume sume yaltuno adde 200 adde 300 mo kala 500 ko dartoden kala nodduno on fi dartande lagine e gundo ko fenande o maddi move mammo forme ten fi dartagol lagine ko mo faransi andata fi mum belgique reconnaissi mo amerique jabi mo aduna on fo bambi kala nodduno wi en dartoto lagine e gundo ko fenande o maddi ko fenande o maddi en wada en toña ko ye daddi to dartoden un aduna on fo yiya o yi mu fe mangi wondi hore adna o fi riposte resistance ben goto rewa e le bape goto suda o wadi mbudi après les élections bawo o wadde jawle fi élection jidi mi do sedi jawle hewde be janti o mbudi kadi fi dartagol réclamer di mbudi wurere fayande deja sa ginama ka kalisi fi dartagol tumbete mi noddi sukaɓe ɓe leydi amérique sukaɓe ɓe waɗɓe re ɓe waɗa reefu mum wondema kamɓe ɓe naati aljanna ɓawa ɓe naati amérique probléme lagine probléme pulaku kamɓe ɓe sokka juuɗo wona ɓe munaade ko fulɓe ɓe ƴiƴen dogata e ɓandu mum ɓe pulaku manifeste to e wonkeji mum e ruhu mum ko ɓen mi woni noddude noddandu notagol CIFD daroɗen dartoɗen entellement gonno joɗɗinagol note ndu noddandu politique on on yi ha honto wawde on yi ha politique honto naɓata en on yi mama ya ɓe waranama ko yehi temettato ɗen sokkana temeɗɗe e wattama dammi lagine nangue hume watte mbuɗi yalti yetto frontiere ji fouta ferma heega waɗi marché ji fouta jalo fo viidi bone ma Allah e tampere on majjaka ko dole sans attaque on majjaka aduna on ko dole on majjaka ko dole ɗen jonnitata teddungal ngal e hima on e ɓiɓɓe adama ɓe wiyama koye 40% leydi lagine jawle no woodi sukaɓe kan woletake awa wo ko yen darto ala ɗiɗi ala tati ko lawol gotol woodi daditagol darto leydi guine kola mi wutti faabo e mo sukaɓe amérique meɗen yowi jikke molanade moɗon jikke mawnuɗe
nota gondu noddandu modi sori bari ka CIFD noto don noddandu molanandu so don carte de soutien on eto don uno nge mabbe famo diro moja hendo don kaydiri ndi kaydi ko wiete agreement CIFD reconnaissable par les Belges wana America eta America reconnaissa CIFD leydi ndi nula non mawbe ben ton wala non be carte d'invitation yobe seno leydi America hollon be ciuchale kattal onon America non kon prêt et détermination fi dartago leydi Guinée Conakry noddi to mawbe ben hollindi rombe e futankebe ben hollindi rombe sukabe ben e mawbe ben e rewbe ben be yeto on ko nano ton ko famo ton wondema be hawtude lagine be wona yene tebe ko tu intebe ko tu intebe be hawtude ngine be andume 93 no andi be hawtude ngine wona yene tebe ko tu intebe ko dum president on haali modi sori bari invitom be aux États-Unis d'Amérique ko jangube ton ko marbe diplome ton yide musi dangal hollindi rombe lobbyji din ton hay e laamo ngon hollidi rombe lambe ben ton be andi fi ngaluji leydi men weebi tanon american be ben fi ngaluji leydi ding lando dombe ballal lando dombe soutien hollombe image jidin hollombe photoji ko sukabe fella hollombe bewre de hibe andi kon hollebe lando dombe soutien prometombe hollombe fi ngaluji leydi men ko america gollidete ko america nabidete Russe, Chine, ko bakke ko Amérique huwondirta modi sori no mari preuve concrète min kadi mi do mari preuve ko Amérique golli do to hebabe heba société arédo benko cité modi sori bari e série e on société be golli don ka jamanje de soubeté do ko don men yandi ko don men andi fewdo o société arédo américain building fewdo wonno don beno darnani men julirde beno darni église beno darni stade ga ballon joué beno darnani men logement sociaux fende moi salaire no timmi harande no woduno golle no godi jama on harino hetti fewndo société arédor wonno banakoro ko bawo konte e mabbe galdude o doga o yara angola société on halki pakistani ari hendi jibe diri sare nen hege nati yimbe ben sonji banankoro vidi cité faux doga ko amerique huwo dirto min tori kam men jeji on mobe baw CIFD ono wombe amerique sele hala politique itte vi politique lagine berde bon ko fejjeta gine mo kala yo itto naben hakkille men CIFD daro den darto den moddinen dole men den moddinen kattal men gal mawninen mouvement men on o reconnaissé aduna on dole de moddine non ka gundo soutenance on heboto kono non ko ba wakilare tipiro njano men jeejiri on Allah men jeejiri on Allah mo wadama go o wadama didi o wadama tati goddo wiima munyo ko maddi do fenande ko neddo fenowo sinadum mo wadi mande wotere ya munyike si dimmiti tojimo wata yenumo hare ko dum itori on ono sukabe kakarabe mabbe passeport américain e jogibe ko na passeport green card e ko wana dum me huwi faabo e mon faabo molana no te CIFD on no te entellement on meden yakori on meden holori on fi dadi tagol darto e leydi Guinée Conakry financièrement e sabuji din e négocier gongol e dabugol ballangal ndare leydi mon ka wondon leydi Amérique leydi kattal population no mari hakke jogagol pinka laamu ngun no mari hakke jogagol pinka laamu ngun susata bewde holla population ngun bewde si laamu ngun bewi population jette pinka dartobe ko dum wadi wallite men ha dartode leydi Guinée Conakry hendo de laamu ngun gine joddine sharia fengemmo kala biddo lagine no mari hakke pinkari an ka sifa be silamiti ken tawamo fellama o riposta e me huwi faabo e modon faabo molanango ono wombe amerique numero on no dow kala hato jindo e joynagol numero an on no don yo contact tammi nabana be direct be watta on ko entellement so don carte de $200 den de carte do de nabata piro
del carte ko nabata en ko wi'eten kon ko déplacement ji din hein déplacement ji din recréte go sukabe ben accangol sifame marbe ben goto bi kun dépense ko fi dum do woni de ganabata de nabata dartagol de nabata biro ko négociation ji din noddon président Modi Sori wado lettre invitation nabombe aux États-Unis d'Amérique hollindirombe lobby ji din nabombe kay sinji dole de mojinte ton hollindirombe kakaraji leydi din dabbe ballal dabbe soutien hollem be ngaluji leydi ni sen hendike ko hani kon be aray gollide nge mabbe ko american gollidoto ko american nabidoto alpha konde iti odo secteur no signe de risque dubi temedere yawne boxit min tun naba il y a aucune signe de transformation en place yel ko firiya woduko ko american joddini dum firiya alpha konde bakke ari fermi dum nadi hege firiya mi tori ke on mi jeyo imme daddi todon watto don e amen dartoden kala noddudon e du gundo ko fenowo billahi ko fenowo ko maddi do fenane dartagol wona e gundo piyalan mi wullaka kene fawno andida piyalan dartagol man wada gundo ko fenane maddi don onon jattube mbudi ittini mbudi dartoden ko gundo choyonta ko fenande maddi don modi sorinde be wonno pre be yaltuno e kene be noddi fouta fop diwe den jeenay be ni koy daddi to dartoden nous yoyel mo mettata mouvement mengo mawni nemo Sénégal Gambie Guinée Bissau Mali partout ka woni den sembinen odo hande kadi fi politique on yi ha ka wawden e ngandi politique nabata lagine nil pa en holli nun dal en wadi politique fi yo moddu en wadi politique fi wana yo bonu en holli munyal be wi ko fenane be jodoray dole be moddini ko be moddinta kon kambe mandin ko be ben be prepare ko be preparata ko après maide o ko soso jobe hikintalo kambe e soso wobe jabondira lamugo enen fulbe e forestier no gerdude wo be mojjini ko be mojjita ko sansata lagine waylata gine itta o himbe nyolbe si wona tole me wutti faabo e mon onon wonirbe amerique marbe passeport e green card e ko wona dum me noddi on faabo note ka sa e dum do ka dole note ka dartagol note don andi ko be dartoden en ala solution en ala solution ko be dartoden ka leydi men mo be yo wadu ko hattani kon mo be yo wadu ko waawi kon mo be yo wadu ko hattani kon fi pula kongu ta goto lando ko no pula kongu wadanta dum lando ko no wadanta pu an ko honnu wadanta pu fulbe moja anda moji ko no wadanta fulbe ko dum landi totoda horema pullo moja anda moji ko honnu wadanta pullo ko hondu wadanda pullo ko dum to wade landitade ko hondu min mi wadani leño langol wona ko hondu leño langol wadani mi biddo gorko kala wufudo dum non wadon ko sesore bernade no yaaji ngurnda makko mandi nafi makko tum nafi be ngure makko ko fi leñol makko fi leydi makko e fi aduna on fop hare me wutti fabo no te ka dole no te o majja kala ngol ko gonga kanko do woni sele sondo tobe gundo darto den billahi ko fenobe wallahi ko dekkobe ko dabba ko nyama Allah yoni lan sede dartagol mengol koy kene pettan nange e hore leydi Guinée Conakry hare mi salmini on fota non fota o message do ko onon sukabe ben andube bernde mun ne fouta jallo bernde mun ne Guinée Conakry bernde mun Reva maygol Amérique reva lutugol don ko nabi dum ko dabbere nyande go hotay kam min landike on soutien note ono yo sukabe ono yo rewbe note yo sukabe note yo sonnabe kadaro den darto den e bay ko be yotto den wala ko be yotto den andume men ko feji 93 hakune pullo e soso leydi Conakry andube ben no andi si ba mamadou alano ko wiyano dartagol pira kon harayno hande lutta Conakry harayno do wona civil le civil wodi ko enen e clan mafia wondi do dartundirta haray ko dum mitorion ko dum men noddion ko dum men jejirion hebe conscience wallahi Modi Sori golli ka milliard ji na tabe wujjal hajma be Allah mbu ko mobete e kadi wona ko pirirten ko sabuji di mel landi men tuubian yon men watti de kaba soutene o mouvement mi je tum fi dum yewte fi dum sele fi politique lagine sele ko alpha konde gerata sele ko himbe fenantan hettay gonga men lagine fo ko beppale
mo inen dole mende sutenen dole den ko dole la minta ko dole la min alfa gonde ko dole joddini mo hande ko dole itata mi toli kew mi jeji on aduna on ko dole gonga kan ko Allah wodani goddo ko wala gonga si wana Allah ko Allah tun jogi gonga ka hore leydi do ko lutti kon ko dole den ko dole den ko dole den islam addal islam haka addi do si wana dole siwana dole dan nintal islam siwana jasere julbe be futa jalo mawbe men ardorano siwana dole kono tay toñi ala kono mo toñi be accata ndare porto arno nati takudo fou hendi foppu nati kasamori la morno e o sudan do lutti futa jalo be ebbi be tanti be forsi be ala ngal be gerali be tay ko worbe woni ton sattani be natugol haray mi tori ko mi jeji on findini haklaaji moni findini haklaaji moni ndaren no hettiren kamen arte wuren kamen wurniten futa jalo arten kamen ko futa jeyaden ko gine woni kamen aduna on ko lutti kon ko hobbe gine non mo feti wien ko hobbe naade yite makko jahannam naade mo jahannam mo wuri halke mo himo wuri bonnen fi makko mo wuri haray mi tori kom jeji on onana mar radede den onana mar sokanede onana mar nangede itine onana mar waranede e leydi mawbe amen min noddi on faabo do yoni holorede onon jori be amerika findini hakkille mon cede politique payan payan cede fenande politique politique ko doño ko yimbe be ala dole ke goto are ka muve mamme e ngala dole kaaji didi ni dole kaaji tati ko goto pet marde ko darta gol gine kraake dole forma sukabe dabba yite nata gine nange hore tino dire nge mabbe anden ko hombe woni worbe andon ko bakke laami on andon ko sular andon ko be susar ardi on e leydi mondi hare me wutti faabe men wutti faabe modon note CIFD daroden dartoden tankaranno den yottoden hollembe en hawtu gine si yaltay gine ko kambe enen ko gine marden ko gine jiyaden enen en ala nokku gosi wona lakne fopp hota kamen hebbine leydi men arden e gande men e galuji men fina tawaji men zere lamu ngum moddine sariyaji dum golle leydi men di enen e americain be ben golliden negotier en amerique yetebe projet on hollebe andenen webi tanebe be andi fi galuji leydi men di wiyebe ko enen e mabbe ha lakhara ko enen e mabbe ha nyaari yala kafe ko enen e mabbe huwonirta sen hendi ke lamu ngum en hendi ke polgangal ko enen e mabbe wondi fow ko yimbe kalube amerikan be ben haysi be boni e nokkeli go bonki mabbe fow ko son haldi a hunnal son haldi ha on fotti a hunni a heba be heba walla amerikan be ben ko nombe way mede mari preuve ñun concret e leydi banan koro ndare bokke ko na yawne de sinwa ndare ko wada do e telimile ko sinwa do ni wadde ko non lojuma ngombo be darni ko ciuru ngombo be darnani be yimbe kura ngombo be wadani be lawol hongol ko ko be mojin foko no be yaltinira ngaloji amerikan be wonano kala kabe joroto be darna e taw ha moja be wadana e population newen menen hari mede mari courant cité banan koro courant no wodi ndiyan no wodi lawi no wodi losuma socio gi no wodi ko amerikan gollo dat ko amerikan nabo de tokadna do ko feji kon fo ko fenane